yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddungal caggal ni jiɗon ngal ɗo natal walla ɗeɗo natti ɗe ganduɗa ko Daouda Moussa Dia waɗata passation de service mum kanko e ministre mo ganduɗa ko kañum lomti kalfinaɗo ko fate ndema fate gaynaka e ko nandi hen en jetti Allah en juule nulaɗo makko ɓurnaɗo windere en jetti jignaɓe men e dow inde Daouda Moussa Dia omo salmina noon mo juuro on omo yetta on onon Sénégal naaɓe kuuɓal en jetto fuɗɗorade mo ganduɗa kañum wonno mawɗo leydi ndi président Macky Sall sababu nde o waɗi hitande o wonde député assemblée nationale duuɓi 12 kanko woni premier questeur à l'assemblée nationale nden hoolare ko junde fodde duuɓi 12 caggal muɗum eɗen gandi gouvernement ɗimmo gouvernement 2 mo Amadou Ba o suɓa waɗa jagoɗo kalfinaɗo ko faati e gaynaka e gueɗe gummutoɗe jeeñiɗi gummutoni ko faati e daabeje ministre de l'élevage et des productions animales Daouda Dia ina yetta bandiraɓe foof suka e mawɗo debbo e gorko e settade en seeɗa bon rewi e oɗo ministére hayso ɓooyani anniye mo joguinino aynaɓe ko fuɗɗino liggade to banggue eɓɓoje batuji o fuɗɗino wadde ko ɗo Allah haalni en ñaago o mo ganduɗa ko kañum ari joni yo Allah hokku ɗum jokkidde miijoji ɗi Daouda dañi wuneji kewɗi wondemo questeur assemblée nationale o golli golle joɗe baɗɗe fayida Allah wallimo kadi code pastoral guila e Senghor mo aynaɓe ñaagotono donki hebde koye saaha makko daña ɗum ko wune ko Allah wela wi yo wano wayni o wayno wayni Daouda yetti dendagal aynaɓe leydi Sénégal e leƴƴi ɗi fof ne mbaɗi hande aynaɓe ha tengte aynaɓe ɓiɓe fulɓe wonɓe leydi ndi gila e pelle gila e goomuji gila e yimɓe telluɓe omo wiyaɓe Allah jogui jobdi moƴƴi yo yoɓɓe sababude jaɓɓugal ngal ɓe jaɓɓimo nde o ari e oɗo ministére e yiɗande nde ɓe jiɗanimo e haalaji belɗi ɗi ɓe mbaɗanimo e jaltugol makko gotol yiyademo toon to dolli jaɓɓugal ngal o yi toon e faydagal ngal o yi toon e ruttanode mo o anniyanode yaade da ngam yoyde aynaɓe wonɓe toon ɓe kono ko ɗo Allah hanni omo wiyaɓe kanko ko gaynako ɓe gaynako wona laamu waddeɓe ko kamɓe gondi service badnoɗo ɓe o so service o iwine omo heeɗi aynaɓe jamma omo heeɗi aynaɓe ñalawma omo heeɗi aynaɓe subaka e kikiɗe goƴaji bon ko goƴaji makko mawo jaggu kala ko o wawi guila e nder ha e caggal leydi e pelle ɗe gona laamoyankoje wallide oɗo jagorɗo ha tengte fanno gaynaka sababude ko kanko jeeyi Daouda Moussa Dia o holliti wonde seeɗa mo ari e oɗo département ministériel tawi ko élevage et productions animales aynaɓe nder yiddande tinde hollude kañum paɗade makko jawdi sababude ko jooɗi seeɗa ko teddule mabɓe fulla ko farnoto ko mi waɗanima naggam o mi tottima gayra naggam mi waɗanima naggam o waɗanima naggam o teɓe gandi o wona miskino mo jogui kono ko fodde je tedduli wonde ɓe mbaɗnimo omo wiya so Allahu lamɗo jaaɓi hakkude moon koko fuɗɗi suwata o gasde darde makko ma on jii kala ɗo gonɗon ma on jiimo son jeccitima ma on jiimo kala ɗo dañano yettade nde won jagorɗo ndene ma o yetto on saabu ko jagogal wawi iwde kono pulagu ngu e leñol ngol e jiidigal ngal e ɗemgal ngal iwata Daouda Moussa Dia salmini on juurima on yetti on jetto jiiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi hollude jamma ñalawma suwa e kikiɗe noon heeɗi on kala kana nawa leydi ndi yesso inane e nder hen kala kono ɓamta gaynaka e kuuɓal nane nder hen ha tengte ko aynaɓe jogui ko aynaɓe jeeyi ko gaynako ɓe gaynako ko pullo jawol moɗon ni Allah jarama on jarama ko ɗum min garno yettinde on passation de service o waɗama on jingal ɗo natal ko gollotoɓe e jeegogal kalfinalgal ko faate e gaynaka cettanimo seedantagal moƴƴal mbi ko ƴoƴƴo ko keɗotoɗo ko muñƴo ko neɗɗo disotoɗo ko jaɓɓowo hen ndede miijoji ɓe mbaɗnimo ngal ɗo natal ɓe dokki ministre kesso o tottumo ɗum wona souvenir siftini hakkude mabɓe e mabɓe Allah jarama on jarama ko ɗo katen ha lawol ngol so Allahu lamɗo a jaaɓi